weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to radio nanka galoya radio kidira fm radio capitala fm radio tata cheikh mourala fouti tala radio pinala ñoro radio tare tare radio liggeya kon waktu yoni haydira haalirde weltare tv ene jeeya e gardidi kabaruuji men haalande jagorɗo cellal ɓalli mo leydi sénégal hankiɗe gueɗe gonta jaaɓe e nder leydi ndi ko fate banggue yebare e nder cuuɗi safara to leydi mauritanie cetal tajour holliti ma daro ha walla ɓiɓɓe leydi ndi e golle sifande mabɓe hanki milliard uji ɗiɗi koppareje ugoya pawɗi temedde tati e capanɗe jeetati million ɗum noon ko wallidde kene fota wonde ujunnaje sappo neɗɗo ha wawa dañde golle mumen to leydi mali jagorɗo mo leydi allemagne bannoɗo jilli mumen nder leydi ndi ko yinno ko dañani so tawi kay yinno ko dañde e laamu transition ko taƴogol hakkude koñinkoɓe leydi russie kam e leydi mali to leydi guine konakiri ñalawma hanke o hewɓe gollotonoɓe e jagorɗe laamu alpha condé darima e yesso ɓen loskoɓe caggal tumeɗeɓe aɓe dirtini koppareje leydi ndi to côte d'ivoire jillu hoorejo leydi togo yiddemo ko jokkodiral kaldigal hakkude leyɗele cdao kam e laamu leydi mali kabaruuji men manayna to burkina faso nigéria rwanda afrique du sud kame algérie ha to russie ma e jaa to palestine kame israila musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jaññoɗena catal sadr are meɗen addi ko jaam sadr koɓe expert de construction ngam wallude yimɓe ha moni kala heɓa mahadi moƴƴiri sadr ko catal janngungal bittungal anduɓe leydi e mahadi e kotki kala o saaha mo gonɗena sadr holliti ko adi kala ko hoolare refti hen ko ittodirde kumpa hakkude mahowo e mahanteɗo sadr holliti ari ko mumtude gondi wonande ɓen funtaɓe jamfaɓe ngalluji mumen daha caggal nde jinno mahade koɗorɗe mumena sadr humpitiɓe fannuji kala sifa plan mo jiɗɗa aɓe daari tene ko équipe timmuɗo jaaduɗo jamanu mahango sellungo yadugo jamanu tene kadi duumotongo sadr ko catal daringal hakkude leydi france kame sénégal ummini ɗum ko mahadele celluɗe ɓe erima kala jiɗɗo mahanede yo jokkodire sadr holliti mahade galle tan haɗani ɗon hay décoration aɓe mbaɗa ɗum nde tawno hewɓe ne maha galleji mumena ha gayna donka dañjino cuɗiri oɗon galle ɗum ne kadi ko fannu moɓe compitino feewi sadr aɓe tawi to dakar 426 cité cheikh oumar tal wokam dakar sénégal aɓe tawi ha toon to leydi france so tawi ko email mabɓe contact.sadr@gmail.com so tawi ko numéro ji mabɓe whatsapp numéro leydi sénégal 00221 782 70 73 49 walla mbaɗa 00336 24 44 09 10 musidɓe tedduɓe sadr ari ko wallude en ha dañen koɗorɗe celluɗe kala rafi mon jiiɗa e aduna he allah ne tagui lekki ke ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴƴe mum dogata e ɗaɗi mum jogiiɗo cardiaque jogiiɗo tension kono ne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗi musoje koppi musoji gorel teya ko kawisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogge ƴiƴam ma kala sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com sa yiiɗi hebde tonggode jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Ngayda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Ngayda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafruɗen gorel teya. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinde ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓernde ma o woni ceerno Djiby Sy ne wiya kala neɗɗo to leydi gonɗa e kala continent mo mbawɗa wonde so tawi wiya nden listikar ko indema e ninde nene ma dokkatamo o haala ko wone ma ha mbiyamo yoni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal neɗɗo kala leydi to gonɗa e kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma mbawi yettade ma hano hannirtini ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 14 rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗi en leɗɗe fodde rafiji 9 ene jaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida accirol ko wayno rafiji rewɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dororaɓe e rewɓe saftoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne yarno ɓen worɓe usraɓe goragu e wonduɓe ko wiyete éjaculation précoce ceerno Djiby Sy ne yarno ɓen wonduɓe dabaruji weddaɓe korte wonduɓe liggueyaji bonɗi eɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde mo tawe nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie caggal nde wonno tour makko to leydi Sénégal omo tawe oɗo saaha joni to base makko tawateɗo to légal bitegal netteka sara jeere netteka kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone numéro makko WhatsApp foof ko 60 ko numéro makko ko 47 ko 22 80 84 mbiɗen 47 22 80 84 woni numéro makko appel woni numéro makko WhatsApp omo wiya noon dendagal kilineɓe noddoɓe kala sahani noon ko hebdemo wona salade ala ko hewrede yo mbaɗi insisté tan ceerno Djiby Sy ne andina kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to Djoum ene jokki golle ene tawe toon ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy so yennama ka miskinal o safruma ha mbiya wen taw hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seeɗneji bakliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hannde Ganndal noon mbadden dando faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient,
Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde 15 seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV lowre mon YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba kabaruuji mine ɗemngala pulaar ceerno Cheikh Oumar Talla woni dogowo koyɗe jam to Louga ɗum ko caggal yogay safroɓe nde kollinno ma kof juuɗe mumen ɗum noon hanki wo dañi e joɗodade ɓen gollotoɓe kolliti ma gartu e golle mumen ñalawma hannde onon ma wo joɗoɗo e ɓen jinnaɓe wonande Astu Sokhna basɗo fittandu mum to hôpital mo Louga caggal nde arno yidde jibinde toon ɗum noon ko koyɗe jama ngam yittinde duwaw e hirjinde yimɓeɓe kala nde gonata e mbaadi pewala toon to Louga keddorɗen wonande finoɓe to Louga kañumenne kolliti metti mumen no feewi woni hen kollitima juɓɓina seppo subaka hande o juɓɓini seppo subaka hande oɗo hen aljuma mo gonɗen ɗum noon ko ñiɓirde galle oɗon suka debbo basɗo fittandu muɗum ha yettoyi hôpital Ahmed Sakhera Mbaye mo Louga ɗum noon ko yidde hollide metti mum no feewi ɗeɗo hen gueɗe nde nattata wadde e nder leydi Sénégal ko wona ɗum ko jeegomo sage-femme en kañumenne dardodima walla mbiyana jettodima e police ngam loskede ko fate banggue mayde oɗon suka debbo garnoɗo gila tan sanga jamma garnoɗo tan gila tan sanga 9h subaka ha wonoyi 5h subaka ne jooɗi ɗon ne ande hoore muɗum ene wondi e musalla cattuɗo ha wasi fittandu mum kam e ɓiyum kala taw kanne fonno wallede ha jibina ko wona ɗum ko entre syndical kañumenne erima yidde mumen ko jagorɗo cellal ɓalli leydi Sénégal nde accitta golle mum ɗum ko caggal dumunnaji kewɗi ɓe gullito caɗele gonɗe hôpitoji on haydara ala ko waɗi hen ko wona ɗum ko haalande oɗon jagorɗo cellal ɓalli ñalawma hanki o huccodirde makko e jaydeli ngam yaltinde konnguli makko holliti wonande ɗeɗo hen gueɗe badɗe toon to Louga yo nattu wadde haalaɓa wonta jaaɓe hankadini ko fate banggue gueɗe yebare kala ene waɗa e cuuɗi ɗiɗo hen safara ten warti e yañade gueɗe ko fati e banggue cellal ɓalli kam e matériel uji ha tente gueɗe e hebloji baɗaɗi hen kala ko wona ɗum ko dental ngal ɓe inniri samesa kañumenne moɓodiral mumen kolliti ne hen syndicat ji autonome ne hen kadi médecin kame pharmacien kame chirurgien ne wonde dentiste e hewɓe kala kamɓene ɓe kolliti aɓe nelda duwaw wonande jinnaɓe oɗon suka debbo jaltuɗo aduna e ŋattiwere muɗum ko wona ɗum ko aɓe nelda duwawa wonande ɓen rewɓe yaltuɓe aduna kala ko fati banggue jibinirgol hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho kene tolno e temedde jeeɗiɗo e sappo e jeeɗiɗo neɗɗo wasi fittande mum taw koy jibinirgol gartaten ko fati banggue keerol hakkude leydi Sénégal kame leydi Mali dognoɓe otoji ɓutti taweteɓe ɗon kolliti kene wona ujunere e temedde tattoy camion woni carsuɗi ha teddi ha hande nana kañumene teddendi mumen kala gueɗe men kala nan jogori bonde ko wona ɗum ko non ɓe jeyɓe ɗin marchandise uji e rima hoorejo leydi Sénégal guila tan jeenayyi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi ngolɗo hen keerol udda kamɓene gueɗe mabɓe kala ko dariɗe ɓe kolliti conteneur uji jolnaɗe ɗiɗon camion ngaji so tawi tan ɓuuri balɗe nogase tati kala ñalawma ka joɓowo ujunnaje 5 so tawi ko conteneur mo 40 pieds so tawi ko conteneur mo 20 pieds kala ñalawma ka joɓowo ujunnaje tati mbuɗ ɗum noon ɓe erima mawɗo leydi Sénégal no waɗata hono Alhassane Dramani Ouattara waɗani ɓe ni on caggal balɗe 19 nde udditani wonande ɗin camion ngaji carsuɗi gueɗe ɗe kala nde mbawata ɓennude caggal mum noon ngol ɗon keerola udde ha tiiɗa gartaten ko fate banggue capitaine Seydina Oumar Touré mo ganduɗa ko capitaine gendarmerie wonno kam joguino dossier ji ko fate banggue Adji Sarr hakkude mum e Sonko caggal nde holliti gueɗe baɗi ni haalata hen rewi ɗon ha wasi en golle mum caggal on ƴetta e nder école Afrique naɓe ko fate banggue
juridique ko wona ɗum ko noon ñalawma hanki o holliti e nder publication mum golle mum toon darima hewɓe noon ne tuumi ko laamu ngu rewi caggal oɗon école ha riwimo beele omo wasa dañde haydara koɗon noon cetal bitengala kackaci rendini kene fotta wonde million ngaji nogas kopreje france CFA kene wona jebdima ko duuɓi tati oɗon école ngam muñiddemo wallidemo ɓe kaɗani ɗon tan ɓe dañi kadi rendinande debbo goɗɗo janoɗo tribunal jeynoɗo salon massage kene wona million ngaji sappo oɗo sa teskama leydi sénégal so tawi tan wonko kewi ma dañ heedanɓema ngam haɓade woɗɓe e heddiɓe to Kédougou legal dande maayo ko tana musɗo waɗi toon hanki sanga 11h45 kono son goto nottitoɗo man jooba ne wonde musidɗo mum biyeteɗo Ibrahima Sow wonnoɓe e 4e étage ene maha ko toon ɓe teɓɓiti soɓe beddi koye mabɓe soɓe teɓɓiti no jayde holliri ɓe jani on noon maçon ma joobo ko ɗon e ɗon wasi fittanu Ibrahima Sow nawa ko ha toon to hôpital mo Tamba ko toon o wasi fittanuma ko kuccam hanki hakkude Adji Saar gollatonoɗo e salon de massage hakkude muɗum e ndey Khady Ndiaye hanki kene fotta wonde waktuji 14 toon to tribunal ngam kuccodiral hakkude mabɓe kono haydara ala ko feeñi hen barakage guyka bannoɗo to Gilbert tara ɗum noon wannoɓe ngal baɗal pawama juuɗe koɓe tato hen goto noon jagga koto bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne yinno ko dogde faade to leydi France Boubacara Ndiaye ne wonde Souleymane Diagne ɓuurandere Gilo kamɓe kala pawama juuɗe on noon ko joom moto moɓe gonno caggal nde ɓe pelli auto on chinois ɓe ne wandi ɗum kalis kewɗo no fewi kamɓe kala ɓe mbiyama teeba joni to Sénégal keddoɗen jeeyeten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Ishaga Kebe jayde Weltaare TV. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe Weltaare TV on calminama on juurama kabaruuji garanen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi hannde katlitinaɓe ɓe hannde korka mabɓe balɗe 40 ko hannde gasi ɗum noon wonkoɓe kaali kamɓe julde mabɓe nde ɓe mbi eɓe gulliti laamu ngu hunde nde woni siiri gila e guerte ɗe ɓe coodata ɗe ha e sukara o ha e gawri ndi ɗum noon eɓe gandi hunde fof ne jaraniɓe e julde mabɓe nde kono noon yo laamu ngu waɗ feere yeccito ƴeewa usta sabu so tawi nde ɗo julde wayini julde kadi l'islam nana ara ɗum noon ina wayno tampere waɗat caɗele mbaɗat yo laamu ngu wawa yeccitade wawa ustude so tawi en jawti ɗon eɗen gandi encarnaɓe ina wayno to e Sindiang eɗen gandi dillino ñanden ɓeɗo dogi peewi Bignona ɓe dogi peewi Gambie ɓe dogi peewi Bissau ina wayno hanki noon ɓe gaddi ɗo ballal kewgal ɓe gaddi ɗo ina maire Sindiang o ari ina arde goto fof kadi e neɗɗo muɗum joganiɗo ɗum ɗo wawi wonde fof ɓe gaddi ballal kewgal ɓe gaddi maaro ɓe gaddi hen diwlin ɓe mbaɗi hen fof ina wayno jaam o arti toon maire o noon noddiɓe kamɓe fof goto fof yo artu e hoɗande muɗum goto fof yo artu ɗo wonno ina wayno jaam dañama nde wonno eɗen gandi leɗɗe mabɓe biyeteɗe darkasɗe ɓe puɗɗima natande ɗum noon eɗen gandi hitande fof koɓe haɗanoɓe yaade e ladde nde hikka noon soɓe dañi yaade e ladde nde maɓe gandu deeƴal e jaam ina moƴƴi no fewi eɗen gandi leydi Sénégal koɓe 16 million ina waynano ɓe jamiri yo waɗe resas ɓe puɗɗima wadde resas noon e département ji ɗi ɓe naati joni noon e galleji ɗi nde wonno ɓe mbi hewɓe jibinama caggal 16 million o ɗum noon goto fof winda hoore muɗum winda ɓesgu muɗum haɓe mbawa andude ɗo Sénégal tulni hande e population mum ɗo foti ina fotiri ɗum noon eɗen gandi hande kamɓe catholique o naaɓe ɓe kewi wadde ko wiyete ngalax noon ko guerte waddete e gawri wadde e sukara ɗum noon eɗen gandi jaajaɓe sosoɓe ɓe soɓe keeɓi ɗum ina moƴƴi e guddol ɗum noon eɗen mbiyaɓe julde jaam eɗen mbiyaɓe koɓe jakori e koɓe ñaguino e moƴƴereji ɗum ɗo foof
yo Allah feccane dennangal julɓe yo Allah jaabu yallu ken walde jaam. Amadou Isaga Kebe to Ziguinchor ngalaha eɗen gandi kañum ko guerte kono noon eɗen mbiya tan sosoɓe jajaɓe liliɓe camcamɓe barinaɓe dedeɓe an ɓe kala e gueygeyɓe gaygayɓe nde mbawata rentade no fewi ɓe ganda guerte ɗe ko cumoje ɓernde koye korka wona woto jomum finde ne amine andi e hoore mum yiɗa tan je korka mum taw woni koye nder lewru korka nde tawno ngala ko hunde welde no fewi ɗum noon woni julde isa iyankoɓe e nder leydi sénégal jeeheten ko ha ton to région de Matam taw yen toon Dieynaba Boori Mangane artana men kamɓe rewɓe yahoɓe jeere caɗele ɗeɓe dañata hannde to banggue mbarude caɗele Matam e ko taari ɗum tengti noon e ndurmaji demɓe dungural fa ndurmaji funeɓe hay ko taari palol dande maayo hande eɓene woyte hande ko wayno mbarude korka ka e musde mbarude ndi wi gadde sadak korka ka e wulde ko mbarude ndi wi gadde sadak liɗɗi heɓotako tew heɓotako tengti noon kadi e nebam ene yara hande e wala 70 yaboy goto taw ko morog o ene yara 60 tas o ene yara hande 50 tew ne yara 750 ha e 750 ɗum tagi noon caɗele mawɗe e sukaɓe rewɓe ne e yahoɓe jeere duggoyde ɓe eɓe goyto ɗum woni ko teska hande ɗo e diwan meɗen Dieynaba Mangane Weltaare TV min calmini. Dieynaba Mangane amin gandi jagguma ko nguleki korkaki kono kadi mbarude ndi ne seeri teni ɓuuri wawde ñamede ko yabboy yiide tew weɓani nebam satti kono kadi sukara haala mum haalaka sengi wi to leydi sénégal koto Mauritanie paaɗena to Mauritanie catal ta jour ɓe kollitiɓe ciifi sifande kene tolno e milliarduji 2 kopreje ugoya pawɗi 300 e capanɗe 81 million kopreje ugoya ɗum noon ko yidde wallidde ɓesguji Mauritanie naɓe e projet ji mumen ha moni kala wawana hoore mum nde tawno so tawi yimɓe gollata tampere waɗat tene kadi yimɓe so pawdiri golle ngala habre waɗata kene foto wonde ujunnaje 10 neɗɗo winditaɓe ma puɗɗo hebde balle ɗen balle noon ko ñamande taw kadi ganduɗa golloto aɗa yopta taw kadi ganduɗa ko ƴettata ko aɗa fota wawde yobde ɗum ha joni koto Mauritanie keddoɗen jagorɗo gueɗe nder leydi kame dia cingol laamu woni wulde Mouhamed El Amina fuɗɗi jilluji mum e nder état mo Nouakchott Est kotono fuɗɗi jillu makko gam artude e discours mawɗo leydi Mauritanie woni 24 lewru mars gam wiide ona kamɓe ɓen toɗɗaɓe ɓe yoɓe ɓatto ɓiɓɓe leydi ndi haaɓe ganda caɗele ɓiɓɓe leydi ndi ɓe mbawa safrude ɗum o holliti ma won jilluji makko e nder état ji ɗi kala gam hettade e ɓattade ɓiɓɓe leydi ndi beele kadi wawde soɗodirde ɓiɓɓe leydi ndi kala ha leydi ndi wawa ƴellitade to Mauritanie keddoɗen gattaten koye 37 jonde taw ko jagorɗe ndema ɗe arab ɗum noon ɓe jurnitima ko fate banggue ittugol heege e riddude heege ɗo hen hitande ujunnaje 250 e nder leyɗele arabeɓe kala kono ɓe jurnitima bowal leydi Mauritanie Nouakchott ɗum noon ma tambo kala kene wiye sécurité alimentaire ha wawa riddude heege nde tawno ɓe jogui leydi e ndiyam kam e nangue kala soma gaz ko société gaz mo leydi Mauritanie holliti udditi demuɗi mum ha yaaji wonande ɓen yiɗɓe yarlitade yaade nattude yidde gollade oɗon société wi noon ko directeur général Khadija Bintou Bouka o holliti noon wonande ɗo saaha société ne jogui caɗele finance no fewi ɗum noon ko guila 11 nduɗo hen lewru ha fayenma 6 lewru fandu kala jarlitiɗo yidde yaade rokke kalmum yaha oɗo saaha ɓe jogui ɗen caɗele jagorɗo logement wolde Mouhamed o holliti état sibi caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue trafic taw ko immobiliére uji taweteɗe nder leydi Mauritanie ko fate banggue guyka leydi
ɗum noon hanti koɓe dartoɓe ɓe dado ngam haɓade kala kene wiye guyka leydi e nder Mauritanie ha tenti e nokshota ɓe puɗɗima tettude boowe kewɗe no fewi ngam wadde ɗuma dinguire laamu kam yoga e nokkuji teskadi taw ko mantiniɗi e nder ɗiɗon nokkuji kala goto e dillowo e nder goto dillowo jafoɗon e nder juma mo sawji en woni Abdullaahi Wuldu Abdurrahmana e rima autorité ji leydi Mauritanie nde mbawata tambade nden kay kisala juma sawji en ngam teskede hewɓe ne kewi tarade mbutulon men so ngari juppa e ɓale ɗe hewɓe kadi kewi arde ndicco taro e sara juma ko wona ɗum ko sukaɓe hewɓe ko toon batti ɗoyngol mumen woni hen so janggi ne ngara ne dufa ɗon kurujaji e hollidde tuundi ene teska e nder ɗiɗon diwanuji subaka hanki o ko cukalel jarannoguel duuɓi sappo nottotongel inde Mouhammed Yahya Wuldo buke kan wasi fittandu muɗuma taw koye état mo trasat nokko biyeteɗo erkise ɗum koɗo fijjanno e sehilaɓe maggila e nder mbalka goota ko ɗon ngel yooli ngel wasi en fita eɗen mbiyata yimɓe nde mbawata rende suka men ko fati e banggue o saaha mo gondena jagorɗo ñeñal kami pinala kaldigalume habba woni tambiɓe audiovisuel mo leydi Mauritanie nde fondata ɓeto mum hakkude jayde leydi ndi kala ha tenti noon jaydeli keesi jaydeli numérique garɗi joni ha tenti jaydeli sociaux ko wayno réseaux sociaux e hoore mum kala nde mbattata hen haqqillaji mabɓe ha ɓuura yarude yesso Mouhamed Cheikhul Qazwani hoorejo leydi ndi windi ɓatake mum faade hoorejo leydi nando makko mo Afrique du Sud woni Cyril Ramaphosa ngam neldude duwaw ɓesguji Mauritanie naɓe faade ɓesguji Afrique du Sud naɓe caggal yolayru to ɓooli garɗi toon jeeyi sababu ha kene wona capanɗe tato walla mbiyen temedde tato capanɗe nayyi jeeɗi neɗɗo mbasi pittal men toon to diwan mo kaw zulo oppen ko fate banggue département état mo Amérique ɓe jaltini kayito mabɓe kolliti cuuɗi dumbirɗi leydi Mauritanie ko cuuɗi mayde tan ñamde ala safara ala dumbaɓe toon ɓe ko yaaɓe laakara no fewi tene kadi ala kala gurdam moƴƴam ɗam ɓe jogana toon kono ko winditare nde ɓe binditima e nder ɗereji mabɓe ɓe jiyani kala e cuuɗi dumbirɗi leydi Mauritanie dumbaɗo dumbira gañgañalde walla ko fati e banggue dawrugol e nder ɗiɗon fannuji kabaruuji men sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen ko to leydi Mali caggal jillu jagorɗo mo leydi Allemagne jonde hakkude makko e hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta hakkude makko e Abdullahi Diop jagorɗo toppitiɗo gueɗe caggal leydi Mali kono kadi on jagorɗo mo leydi Allemagne ko yinno ko o heɓani e wiide jayde Mali acte yinnodemo ko yettinde konnguli wonande oɗo saaha Union européenne dañi pellitala dartinde kala keniwe heblo keblugol koninkoɓe leydi Mali ɗum noon maɓe keddo Sahel kono kam ɗum taƴi caggal ɗon ɗo leydi Mali jokkodiri e société mo leydi Russie to banggue koninkoɓe kowona ɗum ko noon yiddeɓe ko Russie walla ko leydi Mali nde taƴoto koninkoɓe leydi Russie kono noon ɗin konnguli ɗi wukkiti ɗum jagorɗo Abdoulaye Diop elle tan ko mettuɗi e noppi mabɓe kamɓe occident ji holliti hen weltare mum no fewi woni nattali yombi goto e milita daraniɗo Afrique naɓe leydi Cameroun holliti so tawi kay lamɓe Afrique naɓe kala mbayi o saaha no laamu leydi Mali ene gasa Mali ma yiito hoore muɗum ha joni to Mali keddoto ɗen jeeten ko haton to Ségou wuro wiyetengo Markani Bogo to noon sukude biyeteɗo Jelika Kamfana jarowo duuɓi 30 kam jibini toon ɓiɓɓe nayo e lawol gotol caggal nde o jibini hawa gayni ko nden wo nawa to suudu CSOM ngam heɓoyde safara cellal makko to leydi Mali keddoɗen ndenka ŋakkugol ndenka ustugol ndenka e nder diwana commune nokko bireɗo danga ene tawi nder cercle mo nder direm jafoɗon ngam teskede worɓe joguitiɓe armeji jiyama e nder on diwana jeeyi sababu nder on commune kene foto commune mo danga kene wona école aji kewɗi guddama toon ɗum ko caggal nde ɓe jiiya e wuuro wiyetengo bukki kori ɗon noon ɓe dañi lebtude toon hewɓe
haɓe jooɓi pittali yimɓe yonɓe e nder oɗon nokku tato jagganoɓe taw ko Europe naɓe jaaɓe to Allemagne ɓen ɗaccitama taw koye ballal jagorɗo leydi Allemagne tawetenoɗo to leydi Mali lawola nokku biyeteɗo jinni kam e jeema ɗon noon ko oto dogannoɗo dogdu sattude no fewi feri ɗon gorko joguitiɗo armé caggal noon nde o feri on nde yimɓe ngari tawi ɗon pistolet on mayɗo o taw ganduɗa ko pistolet matrieuse ne wondi kadi pistolet automatique kame téléphone satellitaire ne wonde 2 téléphone kame 3 chargeur baɗɗi kuure ha willuta tuma o jeeya koye jihadiste en maire localité nokku o yamiri yo wire sengiwi to leydi Mali paɗen koto leydi Guinée Conakry landa RPG arc-en-ciel woni landa Alpha Condé ɓe erima hanki dialogue national o so tawi laamu transition yiɗi on dialogue rewa lawol ko yoɓe ɗaccita Alpha Condé ha laaɓa yaha wasa wonde e jimandi wonande laamu leydi ndi ko wona ɗum ko subaka hanki o hewɓe liggotonoɓe e laamu Alpha Condé taw koye jagorɗe hanki darima e yeeso gendarmerie tottaɗo yo lestu ko fate banggue borjingola ngaalu leydi ndi to Côte d'Ivoire jillo formaya simbe hoorejo leydi Togo taw ɗoɓe mbaɗatno point de presse mabɓe kankoye Alassane Dramane Ouattara o arti e yañade wonande leyɗele CEDEAO nde jokkata kaldigal mumen beele oɗo henna embargo baɗaɗo leydi Mali ene wawa samde ko wona ɗum ko kaldigal dialogue ha jaam arta hakkude leydi Mali kame CEDEAO ko noon kadi Guinée ha fayenma to Burkina Faso kala ɗum ko caggal jillu cehilagal kame golle toon to leydi Côte d'Ivoire to Burkina Faso escroc mawɗo ɓurnoɗo yiilede oɗo sa wiyama teeɓa ɗum noon ko caggal nde o tawa nokku biyeteɗo kokologo noon ko wuuro ngo woɗɗani wagadugu no fewi kanko noon o jogui ko kalbe ɗe o wiyata ɗum ko kalbe masi so tawi kala ñalawma a soodi kalbe ɗe aɗa jibinanma ujunnaje nogas kono cotta kalbe ɗe ko ujunnaje nogas ene jogui e sifa mbadi no gollirta kala ñalawma kalbe ɗe ne mbawi jibinde ujunnaje nogas kono hollitama ko fonti mo jogui e nder ɗen kalbe jeeyi sababu o wiyama teeb caggal nde o ɓurno yiilede e nder leydi ndi to Nigéria l'armée leydi ndi holliti ɓiɓɓe leydi ndi ɗe ɓurata rentade ha tenti noon ɓe ɓorniɓe comci mintareɓe kame polisaɓe kala ko ɓuri hen hewde ko fo ɗum ko caggal nde ɓe nanggui 12 mintaire taw ko fo to Lagos ɓe dottiri ɗum police ɓe erima o saaha maɓe mbat contrôle manngol no fewi gam haɓade kala ken wiye fo armée to Rwanda sifande nandirala hakkude Rwanda kame Royaume-Uni nden sifande noon ko Rwanda jaɓɓade wonande ɓen yiɗɓe nadde Angleterre taw ko ɗabɓoɓe visa asile taw ko ɗabɓoɓe exil taw ko ɗabɓoɓe asile taw ganduɗa ko yiɗɓe arde toon gona toon gam teskede leydi Angleterre o sahani heewi hoɓɓe ha ɓurti kono kadi kamɓe kala ɓe jogori wanjitoyede koto leydi Rwanda nden sifande noon koye gostodiral 120 million koye kopleje livre so wattama e euro ma won 144 million kopleje euro woni ko gostodiral ngal ɗon kono loni wi ko loppet kame pelle darniɗe haqqe innamade Afrique du Sud mayɓe limore mum ɓeydima to ɓooli garnoten caggal nde wonno 300 joni wonto yi 347 neɗɗo base fittandu mum ujunnaje nayo e 923 neɗɗo woni ko memi ɗum ngala koɗorɗe ngala ko ñaami e ko jaari ɗum noon koye région mo KwaZulu Natal taw ɓen mayɓe kala bindita koto durbana jillu jagoɗo leydi France Jean-Yves Le Drian to Algérie ngol watti laabi ɗiɗi e nder lebbi joyya ɗum noon ko ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Algérie kam ene wondi leydi France Russie holliti navire mum goto yuwi walla ni sumi taw ko fettande mawde e nder taw ko navire ɓurɗo tekkude kadi nawannoɗo courrier mawɗi no fewi ko on woni cumɗo taw koye fettande fetti toon kono kadi ɓe jaawi faabade kono noon o suwa taw kuulde kona ɗum ko noon laamu leydi Russie jertini Ukraine so tawi dartinani ko bombata e nder boowal Russie ko koɓe ɓemoɓe
ɓernde capital Ukraine woni keefa ɗum noon so tawi woni ɓe jokkiɗen gueɗe koko fadi ɓe subaka hannde o wuli jawa to Jérusalem hakkunde dadiɓe ɓe Israila kame sukaɓe Falastinaɓe yinnoɓe juuloyde to juma Baytul Muqaddasa tono noon hawri koye julɗele ɗiɗi julde aljuma ɗimmo e nder lewru korka hawre julde Isa yankoɓe paaka ngal pelɓodiral noon jeeyi sababu ha ganduɗa Falastinaɓe ɗiɗo mbasi en pittali mumen hewɓe gañima hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garande en kikiɗe hannde o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗe mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranen